Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Eɗen ngari ɗo hannde Daka Cikitte ardude hunde e médiaji garɗo Daka. Cikitte noon ko e yirlaaɓe ɗon Seydil Hadji Mouhammad Saïd radiallahu ta'ala anhu yi aduna nena makko ɗon jeeya Mama Hawli. Eɗen ngari ɗo noon hannde ɗo Daka Ceerno Ahmad Samba Cikitte rahmatullahi aleyhi. Hannde taweteɗo noon ko ɓiyi ko khalifa makko Ceerno Mouhamadou Siraji mo Ceerno Ahmad Samba wonduɓe mi yiɓe miiraɓe makko Ceerno Mouhamadou Moukhtar e Ceerno Mouhamadou Mansour e Ceerno Cheikh e Ceerno Taha. Eɗen ngari ɗo noon e Ceerno Habib taweteɓe ɗo yidde andude hunde hakkunde gurdam Ceerno Mouhammad Saïd radiallahu ta'ala hakkude makko e Ceerno Ahmad Samba. No foti fof juuɓe ɓe na cuholno andude hakkunde alaga Ceerno Ahmad Samba e Ceerno Mouhammad Saïd. Ɗum woni ko addi ɗo médiaji ɗi fof hannde yidde humpitade ɗum e ɗemgal khalifa makko Ceerno Mouhamadou Siraji e miñiraɓe muɗum. Bisimillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Minen fof wiyama Ceerno Ahmad Samba wiyama yirlaɓe jawalɓe ha yawalɓe. So wiyama Ceerno Ahmad Samba wiyama Mame Abdou Cikitte. So wiyama Ceerno Ahmad Samba wiyama Ceerno Rajibu Saïd. On noon so wiyama enen fof wonɓe ɗo ɓe enen arɓe ɗo ɓe fof koye ɓesgu Alaji Mamadou Saïd koye ɓesgu Ceerno Ahmad Samba koye ɓesgu Mame Abdou Cikitte. Minen noon emin duwani on emin gandi Kulagu dañi sens ko gila Allah feññini on. Hande Kulagu nanama e aduna he fof yo Allah jokka noon moƴƴere nde gore mon fof ɗo dari ɗo yo Allah ɓamtu ɗum ɗon ha dow kadi ɓeydana ɗum ɓeydana leñol ngol ɓeydana tagore Allah nde fof ɓeydana l'islam e tijaniya e julɓe fof. Eyyi Ceerno Ahmad Samba noon ne saɗi haalde kadi omo weeɓi haalde ko makko ko e bowol woni kono noon ne saɗi haalde. Ne wawi ko taw kalami ko onon heeɗi ɓeni ɓuurimi ɗum andude e kono noon ɓayde on ɗacce juuɗam yama dowuji mon jaabe e am Allah renami. Eyyi alhamdulillahi rabbil alamin. Ceerno Ahmad Samba omo jotidiri e Ceerno Alhaji Mamadou Saïd radiyallahu ta'ala anhu ko ɗum ganduɗa ene heccibo hitande. Hande kam gonɗo almudo guila jibinaɓe ɗum weeɓani haalde e radio wadde on banggue woppa ɗum saabu kala hen hunde somi rewi ɗum ene wona heure uji te ko cohluɗon ɗo ko on ngala on temps. Eyyi ɗum noon mi haala tan fodde gurdam makko e Ceerno Alhaji Mamadou Saïd fodde ko gandumi hen ko. Eyyi alhamdulillahi rabbil alamina o ari ɗo kanko Ceerno Ahmad Samba ko 1940 o naati tawi Madina ne yaara hedde duuɓi 5 35 Madina fuɗɗi mal 36 mbiyoton onon journaliste minen noon min mbi 35 onon mbiɗon 36 min jaɓani on ɓayde oɗon kaala Ceerno en ndi wadde woodi. Eyyi 40 Ceerno Ahmad Samba ɗo hata duuɓi mum nogas timmani. Eyyi kono noon somi wi min naata on domaine tan kalanmi ko nde o woni almudo ko heccimo ko wadde mi naatani on domaine. Kono noon 40 o ari ɗo 45 Ceerno men Ceerno Mamadou Saïd radiyallahu ta'ala anhu ari Matam. Omo woni almudo kanko Ceerno Ahmad Samba omo wondi ɗon e Ceerno Oumar Diallo en kala gonɗo ɗo e Madina ene andi Ceerno Oumar Diallo jangguiɗi ɓesgu ceerno wonduɗo ngu fof ko heewen kanko jangguiɗi ɗumen kanko Ceerno Oumar Diallo nden koɓe sukaɓe e Ceerno Ahmad Samba. Ceerno Abdoul Fadimata ma Allah Abdou Towsel ma Allah Abdoul Racine en nden ene goni ɗon. Ceerno men Ceerno Ahmadou Sall messo mo ɓi Messere ɗeɗo balɗe ɓen fof nden eɓe goni Matam ɗo alluji ɗe ko goɗɗoyɗe eɓe gonɗo eɓe jangga eɓe jeehi ha eɓe gayni ɓuura ana wone mabɓe ne puɗɗi ɓarde wone mabɓe ɓarani. Ceerno Ahmad Samba ceerum ko Ceerno Fawura ko Mame Abdoul woni ceerum watti ɗum e juuɗe Ceerno Fawura woni ene jogui duɗal manggal ene hurjoya Matam ene jokka toon e Ceerno Ahmadou to Bour Sidi on woni ko ɗon e Matam ko almudo Alaji Mamadou Saïd jooliɗo muɗum omo jokka e muɗum ɗon kaɓirɗe ɓuura ana
ceerno men ceerno Alhaji Mamadou Saydou radiyallahu taala anu ari ɗon ɓe mbi jehen ƴeewoyen ceernajo jangganen mo ɓurani ƴeewen ɗo tolni e ɓurani tawi noon o yino ceerno kono aɗa andi sanɗa ene saaha ne wona sanɗata ɓe ngari ɓe mbiya yo messa mbiyaɗo yo messan ceerno fof huula ɓe mbi ceerno Ahmad Samba yo messu ceerno Ahmad Samba jangganimo ɓuura ana ha o gayni o wi mbaɗani almuɓe ɓe laawol yo ngar ceerno men ceerno Alhaji Saydou radiyallahu taala anhu ɓe mbaɗana laawol haɓe jetti nden ɓe jettima mbo kanko ceerno men ceerno Alhaji Saydou radiyallahu taala anhu anani o wi ɓe holi onon holko ƴeewaton ɓe mbi minen ko momin nani ko ceerno fof min ƴeewata ko ceernago mum tolni kanko ceerno Ahmad Samba haata ceerno ñoma Saydou feeñi mbi aha koy oɗon gonde salligay ɓe mbi min gondi minen kadi ɗumin jeehi min gonde salligay onon ko ma nangol laawol ngol joɗɗe ceerno Alhaji Saydou wonno Allah newnimo ko jiknaɗo maɓɓe kanko o haalata ko salete o haali fof jaɓete anani nden o wi ɓe jooɗe oɗon nangga laawol ngol tan ɓe jooɗi haade maɓɓe nanngude laawol ngol o wi ceerno Ahmad Samba an holi an taw wonno ko on janggi on waɗi fof o wi min mbiyetemi ko Ahmadou Samba o to jeeɗa o wi cikkitte o wi hol jibinɗomo toon o wi Samba Oumar o wi an ka denɗam ɓikka o wi ceerno Abdoul Racine anne no holi an o wi min komi Abdoul Fadibata o wi o haala bam makko kono noon Allah wurti ko haalde yummakko o wi an ka ɓi nena ceerno Oumar Diallo en kamɓe ceerno wonnoɓe ɗon ɓe fof koɓe joyo o namdiɓe goto e maɓɓe fof haali anani o wi alhamdulillahi rabbil alamina ngade soɗon nangga laawol ngol ɓayde ɗon gonde salligaji o rokkiɓe laawol ngol ha o gayni a faami o wiɓe mi waɗi on khalifaɓe neɗɗo kam hewno waɗe ɗo gaddam kono kamɓe ɗon o waɗiɓe kamɓe joyoɓe fof khalifaɓe o gayni o ƴetti buujoyi o rokkiɓe buujoyi nden noon 45 buujoyi nden wona buujoyiji amen hannde joni noon o rokkiɓe buujoyi ɓe jalti ɓe mbi ceerno Ahmad Samba hoko mbatte buujoyi ɗi o wi ceerno Ahmad Samba argay tawa an argay alhamdulillahi rabbil alamina ceerno men ceerno Alhaji Mamadou Saydou guila feeñi ko nelaɗo e aduna he o nelira ko neede tagode Allah nde o wi argay an o wi hoto tolniɗa e ɓuura an o wi komi gaynuɗo ɓuura an hedditan ko ceernam ɓarnami suwa ɓarudemi noon miɗon ɗo o wi aɗa andi ko jamirmami an o wi ala o wi subaka jangga tagande jamma jangga tagande ceerno men ceerno Ahmad Samba anani ƴetti ɗum kono noon mami yettoyo toon kono noon wona toon kalami o rokkiɓe buujoyi ɓe jeehi ɓe coodoyi buujoyi ɗi warga e sukara ha heewi ceerno Ahmad Samba wi kala neɗɗo matamnajo almudo gonɗo ɗo yo ar yara e warga he ɓe jeehi ɓe noddoyi almuɓe pop gari jari warga o nde ɓe jari ceerno men ceerno Oumar Diallo yo Allah wele mbo o wi kala jarnoɗo hen ɓaari ɓuura ana kala jarnoɗo hen woni tijjani yanke kala jarnoɗo hen woni almude Alhaji Mamadou Saydou radiyallahu taala no on ɗo warga ɗiɗo buujoyi alhamdulillahi rabbil alamina ceerno men ceerno Alhaji Mamadou Saydou wimo aɗa jangga ɓuura ana subaka tagande jamma jangga tagande o woori noon duuɓi ɗiɗi dande salɗi o ronki wattude wawde janggude o immi toon o ari ɗo henne e Madina anani o yetti o haalani ɗum ceerno Alhaji Mamadou Saydou o wi joni ko subaka silke jamma silke o winomo ko tagande joni o wimo silke o wi ma dañ ittanowoma ɗum o yetti Wursogi ceerno men ceerno Fawura ɓarnimo wimo yo janggoye ɓuura Saria to ceerno men ceerno Abdourahmane Banaji yo Allah weli ɗum toon o woni omo jangga Saria a faami ceernajo goto ɗon onon chef mari oɗon gandi on e Sinthiou Bamambi andi e Banaji wondi ceernajo goto ne woni ɗon e Sinthiou Bamambi ɗo on yeehi to ceerno Abdourahmane Banaji o wi a dañani almudo ɗeɗo balɗe eyyi o wi a dañani almude ɗeɗo balɗe o wi mi dañi almudde ene ari ɗon e jeeya Fouta ene wonde duɗal mum manggal nden omo jangguina ceerno Moussa hay kanko ceerno Ahmad Samba nden dañi suuraji kono noon cuwa ɓalde a faami joni noon o wi bo yaade o wi onon koddi to wuuro mon to Sinthiou Bamambi to onon koddi to ko toon o jippi o noddoyi ceerno Ahmad Samba omo haalde ceerno Ahmad Samba ronkinande ko haalata ko o wi a dañani jamirɗo mo ɓuura ana ya janggu ha donkuɗa o ɓeydanma o wima ma dañ ittanowomo ɗum o wi wallahi ceernam o wi ko min woni ittowo ɗum
o wi alhamdulillahi rabbil alamin seydi ba o manti alaji mama saydou radiallahu taala anu ko jolinoɗo e mum wona yama tawa arno koye dande e haaɗi ɗon anani nde o koye wonɗon ɓeydi qirrade alaji mama saydou o mutoyi ceerno alaji mama saydou gueeƴo o mutoyi nder to o yooli toon hay o subaka o yaltani minenne ka wiji koye min joolo toon yo Allah yolmin to alaji mama saydou ha aduna o firto taw min jaltata minen ɓesguji amen eko iwe amen eko iwe julɓe foof eyyi ɓaydi noon so goosaɓe nan ɗo mi wadde yirlaɓe kam jawalde ha yawalde yo yoolo e makko tan aduna so tawi goosaɓe nan so ngala ɗo noon julɓe fof yo joolo e makko fami alhamdulillahi rabbil alamin on ɗon yamirimo kala yontere yo silkat ñalawma fof woodi ko rokkimo ko ɗum o wuuri ha ɗo kala mo ɓarni ɓurani minen foof goto amen fof rokkama nden yamirore wiyama kadi yo yamir ɓiɓɓe mum a faami alhamdulillahi rabbil alamina o yooli alaji mama saydou mojotodiri fof o yooli ɗum alaji mama saydou anani bandi ko fof o yooli ɗum alaji mama saydou beelaɗo e mettaɗo addimo alaji mama saydou udditi ko poos muɗum nanni en toon enen fof ko en hisoɓe jiɗɗen en jiiɗa jaɓɗen caliɗen ko en hisoɓe en jetti Allah e nelaɗo muɗum alhamdulillahi rabbil alamin jarro ɗon mi jaafo ɗon mi anda hay ceerno Ama Samba saka alaji mama saydou allahumma salli ala sayyidina salli yettande ceerno siraji Allah o haali ɗo koko heewi hen mi meeɗa ɗum nande min ke mato jantami koye heɗotoɓe wona ɓeydoɓe hen konngol ɗum noon ɗowtude hen konngol sago konngol mi sikku on jafotoɗum ko weltade tan e wonade ceerno siraji Allah tan tako cellal hedine Allah ne andini ɗum ko heewi e ceerno Ahmad Samba Allah ne andini ɗum ko heewi e ceerno Ahmad Saydou humpiti ɗum kala ko haali hen minen wayata kono ñande hen min meeɗi min heeɗade o haalɗo ko heewi min ganda kono ceerno Ahmad Saydou min sittati juumɗo fafaw so tawi a wi aɗa haala ceerno Ahmad Samba e ceerno Ahmad Saydou joguinoɗa e dalilaji fof majjirta sabu ene feeñi ha ɓurti kala ko joguinoɗa e dalilaji majjirta ene jeeya tan eko famɗi e gueɗe makko o wiyede ceerno Ahmad Saydou wi kala nde ari to makko almudo hewno ko so yettimo ceerno mum ɓeyde kono kanko so almudo ceerno Ahmad Samba so are makko heewi ko ustede ɗum mbiɗa andi hay Cheikh Tidiane ko ɗum waddanno e makko mbiɗa sikki volume o ceerno mum Saydou gaynano ɗum Cheikh Tidiane so ari Fouta to min jiino ustannomo sabu wonto ene yetto yiiɗaɓe jaaɗa sabu ne andi ɗum ɗo dose o ne ɓurti ñaagotomo wadde e ceerno Sarif en balle kam yo jooɗo ɗo wonto jahanmi ara e wonde nawa naworde dose makko e ñaagomo haw jaɓa jooɗade e ɗum noon eyyi min kuuli ko guila ceerno Siraji rontude hen seeɗa kañum nene ƴette ɗi dose uji seeɗa min kuuli guila o rontani ɗi ko weltare tan e assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ceerno Siraji duwa waɗama mo wiye ceerno ɗaha ɗiɗi kam yo ar jangga wallahi non wiitede ceerno ɗaha ceerno Ahmad Samba eɗen jinno andude ɗum tawi ko guila hakkude ceerno Alaji Mama Saydou e ceerno ceerno Ahmad Samba e ko holko saabi holko woni ɗon eyyi aɗa andi ɗum ɗon alhamdulillahi rabbil alamin ceerno men ceerno Ahmad Samba wimo o ari ɗo ko 40 ɗum ɗo wuuro ngo fera ko 35 wadde ko duuɓi 5 wuuro ngo adingo ɗo wadde o ngam koye fergo jeeya caggal ɗum ceerno nanguinimo laawol ngol hankkadi o wawa wonde to o arani ka kala saaha ko garo ceerno Moustapha en nde o jangguini ɗumen ha ceerno Moustapha ko miñi ko o denɗi ko huɓi kaw makko o jangguini ɗum Qur'ana ha waaɓi so omo araga ceerno o addora ɗum so addori ɗum o wiya ɗum yo janggan ceerno Alaji Mama Saydou Qur'ana janggana ceerno men ceerno Alaji Mama Saydou Qur'ana ceerno Alaji Mama Saydou welto hen no feewi ha ñande gotol o ari ɗo ceerno Alaji Mama Saydou wi mo jinmi ko dokkami o wi mi rokkima mbo mi heftata kono noon ko cukalel ɗaccu ha o heɓa hedde duuɓi 20 mi addama o wiyay ko joni noon wadde mi nelima e jiknaɓe makko haade mi yiidemo o wi o ko min woni jikna ɗum ko min rokkirta ɗum mi rokkirimo o wi ala kono bammakko kay ɓeydanan ɗon o wi ey bisimilla Allah waɗi ceerno Alaji Mama Saydou yii temps yero bamum ceerno Moustapha haalan ɗum o wi rokkirta on noon ko ceerno Ahmad Samba o wi o jali kam ceerno Alaji Mama Saydou o wi o winomi noon kay o wi ko on rokkirta Allah waɗi anani duuɓi makko 20 sappo e jeetati en
ko hedde 62 ceerno Ahmad Samba addibo ga o woni ɗo ha 64 o dañi duuɓi nogas min miɗa yaara duuɓi jeegom ceerno Ahmad Samba ƴetti rokkimi bo wiyo min Alaji Mama Seydou ni hoye min e makko gardi ɗo hen ɗo gonmi guila 64 ha 77 koye nder galle ceerno hen gorgol mawɗo nayimiɗo ceerno Tidiani wi kam mi waɗi oɗo hakkude ceerno Habiba e ceerno Bachir mi wadde minen tato jiidi umoy ba ko ɗon nannani alhamdulillahi rabbil alamin ceerno Alaji Mama Seydou Korsa mo horsini ceerno Ahmad Samba o nanguiri ɗum ceerno Moustapha kala ɗo jooɗi o yiɗi ko yo janggam mo ɓuura ana omo siftora asli o woori noon ɓe goori noon ha ceerno men ceerno Alaji Mama Seydou rutti ceerno men ceerno Tidiani yaɓɓi ko fele ceerno Alaji Mama Seydou radiyallahu taala anhu ha tengti 100% ɓeydani ustani kono nangi ɗum juuɗe mum temedere kala ko Alaji Mama Seydou nanguno ceerno Tidiani woppani ɗum koko rewi hen ene nangi ɗum alhamdulillahi rabbil alamin ɗum waɗi o hesɗitini ko hakkude e ceerno Alaji Mama Seydou e ceerno Ahmad Samba ko o nangi ceerno Moustapha juuɗe makko temedere joni noon ceerno Moustapha jokki messi o e mawɓe men mi mbimama ceerno Alaji Mama Seydou de duyitoɓe jaari warga ceerno Ahmad Poli Sare Polel en jaari nde jaari warga o Allah waɗi ɗumen almuɓe waɗi ɗumen tijjaniyankoɓe waɗi ɗumen jotodirɓe Alaji Mama Seydou koɓe jangganoɓe ceerno Alaji Mama Seydou ceerno Alaji Mama Seydou watti ɓe e hoore mum kala ɗo jooɗi yiɗi koyeɓe janggan ɗum waɗi so ari ɗo Daka wiya hay ceerno Ahmad Sade yo janggu ko mawɓe anani o ceerno Moussa ani jangguira saabu ceerno Ahmad Samba anani ɓeya omo horsini ɗumen saabu to rewde mumen to omo ene janggana mo ɓuura ana ceerno meeɗa ronkude janggowo ɓuura ana kono noon aadiji ɗi omo nangi hen juuɗe makko temedere kanko ceerno Alaji Mama Seydou ceerno Tidiane nde ari nangi hen ɓe goori noon ha hitande wotere ne yawti ɗo ceerno men ceerno Moustapha Allah newna ɗum lawol français yeehi toon nden yeehi toon kisa ceerno Tidiane dañi ɗanngal e nder nokkuji he nden yeehi ceerno Ahmad Samba kala ɗo nani mo tawoy tum kanko ceerno men ceerno Tidiane ene ɗoftodira noon e ɓeɗo ceerno Sarif en e ceerno Ɗaha en e woɓɓe ɗoftodira e mumen ɓe ngari toon o tawi ceerno ene yamiri goto e ɓesgu muɗum mi wiyata ko kaari yo janggo ɓuura an ceerno Ahmad Samba wi ceerno winama o yo jooɗo ceerno wiya ceerno yecciti tawi ko ceerno Ahmad Samba wi noon enen gandi ceerno Ahmad Samba to ceerno Alaji Mama Seydou kala ko wi ɓe deƴƴat on ɗon jooɗi nden jooɗima ceerno Ahmad Samba wi ɗum ɗo ko liggey ana liggota ko ɓesgu ma liggoto ko almuɓe to Ɗaha woni Ɗaha wiyana o immo jom ceerno Ɗaha immi messi ceerno Tidiane watti ɗum e sunnaji ɗi ɗum waɗi gila ceerno men ceerno Ahmad Samba yehini omo nanguite ceerno Ɗaha saabu ko ceerno Ahmad Samba wino mo immo saɗa jangga ko ɗum foof janggoɓe ɗon ɓe foof ko ceerno Ahmad Samba ko janggata wona kamɓe janggata ko cikkitte janggata wona kamɓe janggata ko Mama Hawli janggata Mama Hawli Mamadou Ahmadou Gallo Ahmad Tougay minen ko min ahlu Touga min mbiyete ahlu Touga woni Tougay hel Tougay koye ɓen Mama Hawli min hannde woni joom wuuro Cikkitte Mama Hawli hayso hannde artuno Cikkitte so welama heɓat wuuro ngo wona joom wuuro eyyi wona to mbiyata noon Hawli Penda ɓe paata jawɓe witim nden kam min nawtatamo ko Bosoya nden o wontata ko Diaw kono ɗo baba makko ɗo Hawli ko Mamadou Ahmadou Gallo Ahmad Tougay sa adi legal amen wiyete ko hel Tougay ko ɗon jeeya min ko Samba Oumar Saydou Sira Demba Tougay on ko bandam kono wona ɗum addi min ɗo koko adduno Bilali e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam anani addi ɗum ɗon ko wonde maccuɗo wonde heɗiɗo jamirteɗo waɗa ko ɗum joƴƴini min ɗo min ɗaɓɓani askinde ko min jiide Alaji Mama Seydou min ɗaɓɓi ko wonde almuɓe makko hamin dontine ɓesguji amen hamin ma e halakara jarlo jaafo ɗon so ɗum goppi kam tan nan allahumma salli miɗa anndi onon namtoɓe ɓe ɓurimi anndude kono ɓayde ko onon jamirimi yama wooda koccumi hen ceerno men ceerno Ahmad Samba ala ceerno men ceerno Alaji Mama Seydou radiyallahu taala anhu kanko woni Seydi Alaji Yaye radiyallahu taala so mi wi miɗa ƴettani askoji tan kanko woni ceerno Ahmad Barngoul kanko woni ceerno Hammet Babtal kanko woni eyyi toon mi rewani toon kono noon kanko Seydi Alaji Ali koko halfinnomo aduna o fof wimo kalifa ma woni hen ko haalata ko e micro uji a faami ceerno men ceerno Alaji Mama Seydou nangi juuɗe mum temedere
ceerno ahmad samba woodi ko nani ga anani immori koyɗe mum ko cikkita ha yawti mbumba ene fayi dakar ene ƴeewo e ceerno alaji mamad saydou radiallahu taala ko mawo abbina o jolni ko o yetti o wi ceerno alaji mamad saydou o yewtidi e mum mi haalta yewtere nde juuti o wi joni miɗa ñaaguima duwaw gooto min tan e allah gandidimo o wi holi on duwaw o wi mi maaya juulami ko adi an nde mayata min yo allah dandam wurde caggal ma hayso min taƴƴi ceerno alaji mamad saydou wima aɗa andu mami artu mbiɗa woni cukalel tokcel wona eɗen mballu o wi ha o wi mami artu mbiɗa woni cukalel tokcel te kadi ko an wallatami ene gonmi cukalel nde kadi ko an wallittami amma mi haalanoye ma allah hay somi haalanoyanima ma andiro guite ma nde gontanmi cukalel nde tawi o jofanimo o suusa wiide ceerno ahmad samba ko jaaɗo ɓayde wi ko yo maayi kañum o juula ɗum o suusa haalande ɗum hankkadi ko makko ko gasi o wi ɗum mami wontu cukalel woni ceerno men ceerno tidiane ceerno men ceerno tidiane nande o hawre e ladial kanko ceerno ahmad samba ene woni daka ɗo e nder ɓundu he sari ko oɗon mbimi yo ya yiilomo ha ɗo woni kala ko wi ko ɗum mbiɗen so wi ko hen nawmo madina nawemmo toon so wi ko hen gaddumo ɓundu to o juulamo toon o ubbomo toon kanko hen kanko ceerno ahmad samba ɓuri wiide hen woƴani wona eɗen cuuɓo hen koko ceerno men ceerno tidiane wi ceerno men ceerno tidiane ñande nani haala ka ceerno men ceerno abdoul asis yo allah weele ɗum kañum darani toon nden téléphone ngaji mbayani ni kañum darani haw heeɓi nde o heeɓi nde o wi daka o de ko janggo duwotan ɗen kono en duwimomo guila e joni wallintami ɗo tan jinmi ko dawren subaka kono ceerno ahmad samba alhaali mum en dartinta koto mum tan paaɗen ayi ko ceerno alaji mamad saydou wiɗon mami wontu cukalel mi arta ko o yinno ko ceerno alaji mamad saydou juulamo haade mum yaade kam yo maayi kanko ni ceerno alaji mamad saydou arti wonti cukalel juulimo ceerno tidiani waɗi e makko gueɗe tiɗɗe ɗe ganduɗa minen min ceedoro min jiiɗi kay kono wurdini yomin gurdu noon min mayra noon e min ñaagui ɗum allah omo waɗi amen duwaw noon ne wawi allah seyɗani doga min allah waɗa min almuɓe min guura hen hamin maaya alhamdulillahi rabbil alamina ceerno kala ko wimbo omo jaɓa kala ko haali ko ɗum o wi a faami nde ceerno yeehi nde anani ko noddi dental ngal fof haw jooɗi o wi ceerno goto ceerno men ceerno tidiane ceddiɗo fof ko almuɓe jiɗɗo noon dañde anani ceerno tidiane heewi sisuji te kañum alhamdulillahi rabbil alamina mawnum en fof o jooɗo koye leydi woppa ɗumen sisuji kala barke alaji mamad saydou mo on ñaama kono almudagu noon goni almudagu ha aduna o firto ceerno tidiane goto woni ceerno a faami alaji mamad saydou anani kañum e hoore mum watti hoore mum almudu makko ko adi nde yahata lomtinimo duuɓi nogas omo woni ɗo khalifa hanko ceerno tidiane wonno ko jeyaɗo allah omo moggini nder hay almuɓe kanko ɓuuri wonde almudo hay waɗon ceerno ahmad samba ceerno alaji mamad saydou ko wimo ganda ko woni khalifa min e hoorem alhamdulillah rabbil alamin wonko haalata ko allahumma salli ala sayyidina